الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ما أصبحنا به من نعمة وعافية وستر أو بأحد من خلقك، فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، ونعوذ بك شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. اللهم إنا نسألك خيره ونصره وبركته ورزقه. اللهم إنا نعوذ بك شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في الأمور وسعة في الرزق وصحة في الجسد وعفوا من الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر فيما يرضيك عنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك منه عبدك نبيك، ونعوذ بك من الشر ما آذك منه عبدك نبيك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. اللهم آمين. الحمد لله رب العالمين. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, on newnan e fottugol bimbi ɗo, wondude e cellal, e gomɗinal, e hettaare. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo ñiiɓin ɗi moƴƴereeji ɗo, ɗi neemaaji ɗo e hoore men. Ɗen toro mo yo wawnu en yettugol mo batte ɗi neemaaji ɗo. Ɗen toro mo Allahu subhanahu wa ta'ala yo newnan en gollitigol ɗi neemaaji makko ɗo e ko o yiɗi o yarli. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala kala tawɓe hino nawni, julɓe e heeferaaɓe, yo Allah ndikkin ɓe. Julɓe ɓen yo waɗan ɓe montir ɗum bakkaatu, ɓantir ɗum darajaajo. Yo Allah wawnu ɓe muññagol yeru ko ɓe jarribaa ɗo. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala siɓɓe men feƴƴin ɓen, yo Allah naadu ɓe aljanna, tentinii jogiiɓe haqqeeji e hoore men ɓen. Ɗum ko mawɓe men ɓen e karamokooɓe men ɓen e kala jogii moƴƴiiɓe e hoore men. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala ɓen no yo Allah naadu ɓe aljanna to Firdaws ɓuri towde ɗen. Siɓɓe men ɓen kala tawɓe ɓen jogii annde e ɓitteende e sonja e suno, imma ka jawle, imma ka damme, imma ka dewle, imma ka hoddigal, imma ka woninde. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗan ɓe neweende, yo Allah ittan ɓe sattende, yo Allah ittan ɓe ɓitteende, yo Allah newinan ɓe. Yo Allah taw yer kon ko ɓe ɓittina ɗon, ko Allah montiran ɓe bakkaatu, ko ɓantiran ɓe darajaaji. Yo wawnu ɓe muññagol yer kon ko ɓe jarribaa ɗon. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala mawɓe men ɓe wuurduɗen ɓen, yo Allah junnu balɗe maɓɓe ɗen. Yo Allah okkoren ko dagii ko fawtoren ɓe. Yo Allah en okkoren jikkuuji moƴƴi no wondiren e maɓɓe. Ɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah okku en du'aaji maɓɓe e barkeeji maɓɓe. Fay e men ɓen, tawɓe no feewi ɓe, yo Allah tabintin ɓe. Tawɓe hino seli laawol ngol, yo Allah artir ɓe. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala junnu balɗe men ɗen. O okkora en ko dagii, ko fawtoren ɓe, okkora en jikkuuji moƴƴi e waajuuji moƴƴi ko eɗen ne'ira fay men ɓen. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah junnu balɗe men ɗen e balɗe maɓɓe. Yo Allah waɗu ɓe ardotooɓe feewɓe. Yo Allah kamɓe kadi yo ɓen heɓu nafoore maɓɓe. Allah yo ɓe heɓu du'aaji men e barkeeji men. Yo Allah tawara ko hannde men on ɓuri moƴƴude e diyanke men on. Yo tawara ko janngo men on ɓuri moƴƴude e di hannde men. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo junnu ngurndan men ɗan. Golleeji ɗi fof waɗa hara ko battanɗe ɓuri moƴƴude. Inchallah, on yaafata en tardi seeɗa, haray masinji ɗin hannde ɗi jaɓaali ƴettude no gasa hara vidéo on o laaɓa. Inchallah. No waawi wonde hara vidéo on laaɓa moƴƴa, haray ko machine goo mi woni e utilisde, on yaafoto. Kono inchallah, ɓay hara like mi posti, tawi ko ma mi waɗa yewtere nden. Haray ko woni e yewde ɗo ko fii telen ma ko Lislaamu teddini sonnaajo. O joniti mo haqqeeji makko. O teddini miijooji sonnaajo. Mi felito, ko Lislaamu teddini sonnaajo. Ko Lislaamu jonniti sonnaajo on haqqeeji mum. Ko Lislaamu teddini miijooji sonnaajo. Haray ɗo no gasa ka ronko faamaade seeɗa ko honɗum faandaa miijooji. Haray si tawno tan no wooduno, en eɓɓindirayno Lislaamu e diinaaji heddi ɗin, e sariyaaji heddi ɗin, kono tan on alaa. Si naa ɗum haa ka won ɗo, si ko Bible on, on tigi si fonti Bible on haa ka won ɗo, ko sanzaali. Taway toon rewɓe ɓen so teddinaaka toon. Ka lasili, ka Bible, Ko debbo on lorri bani Adama. Ɗum windi ka Bible. Bible on wi ko debbo on waɗi haa yaltinaɗen ka aljanna. Ko ɗum windi ka Bible, haa ka wonɗo, ɗum ɗo montaaka, haa ka wonɗo. Ɗum ko go'o. Ɗimmun ɗum, ka Bible ton no windi ton debbo, so tawi mo yi'ude ellaaji makko ɗin, hara na o ɓatto ɓatto mo. No windi ton debbo si o taarata, ko yo fembe. Haa jooni, haa ka wonɗo ɗum no windi. No windi kay ka Bible haa jooni, wano annabi Luutu, annabaajo teddinaaɗo, on o teddinaano rewɓe ɓen, o waɗi ɗi bone ɓe jiwɓe makko. Ɗiɗo fof no windi ka Bible haa ka wonɗo, haa jooni montaaka. Ɗum ɗo ko yoga e mum. Sen ari ko ɓe wiyetee ɓe jooma démocratie, maa ko ɓe adduɓe philosophie, c'est Aristote o e mantata, Socrates, ɓen fof ɓe yewti ɓen ne debbo fotta e gorko. Actually, hara ɓe waɗde débat, ɓen na est-ce que debbo ko neɗɗo, kana neɗɗo? Ɓe ɗo mantete. Sen ari ɗe leyɗe ɗen ko wonde ɗo, États-Unis ɗo. Ɗen anndi kon no rewɓe ɓen hettori ɗo, na e hoore doyi, na e hoore yande mi jeejima. Haa ka won ɗo, ko worɓe ɓen ɓuri. E ɗi fof, haa ka won ɗo worɓe ɓen ɓurna. Actually, fewndo ɗo ni, ni, ni. Joe Biden, o yaltuɗo fii ngu laamu ɗo, o no jeeya e wallitiiɗo rewɓe. Fii yo rewɓe ɓen hettu haqqeeji mum. Duuɓi heewɗi, idde 1994 no gasa, kanko mo yaltinde sariyaaji ko wallata rewɓe. Joe Biden o yaltuɗo fii laamu fewndo ɗo. O wonnoɗo vice président Obama on. Donc, jooni noon lislaamu, ndaaren kañum. Fewndo ko lislaamu arata, haren taw majjuɓe ɓaawo ɗo, ɓe asay no ɓe ira rewɓe ɓen. Fii tun hulugol koyeera. Lislaamu ari itti ɗum ɗon. Hara en fof ɗen anndi en jiɓaaki fii ɗum, ko no lislaamu woni fii ɗum ɗon. E aayeeje Qur'aan ɗe hunjiɗen, "Wa izal maw'udatu su'ilat", so tawi jiwun ubbano on kun, irano on kun lannditaama ko on kun bonnuno. Ɗiɗo fof koko lislaamu tawno yimɓe hino jogii jikkuuji bonɗi tere ma sonnaajo. Kono inchallah, hara en concentrant ko moƴƴi kon, ko waɗi non hannde, ɗayne ɗen hino ɗuuɗi. Fayɓe ɓen no ɗayneede, ɓe yeete ɓe jontaaki haqqeeji maɓɓe. Sukaaɓe no ɗayneede, ɓe yeete ko ɓe jontaaki haqqeeji maɓɓe. Sonnaaɓe no ɗayneede, ɓe yeeta ko ɓe jontaaki haqqeeji maɓɓe, ɓe yeete ɓe jontaaki haqqeeji maɓɓe. Worɓe ɓen kasi ɓe mara looya, ɓe yeeto, kamɓe ɓuri debbo on, kamɓe kadi avocat kelɗo, ɓe yeete kamɓe kadi sonnaajo on alaa jontuɓe haqqeeji maɓɓe. Ko nii tun. Donc, jooni noon, lislaam on kañum no wanno, kala no fewndorɗaa, ko lislaam on jonnuma haqqe ma. Manifestation ittata on haqqe ɗon. Hi? Fii a anndaa haqqe on a perataa mo. Fii si alaa jawdi a perataa haqqe on. Parce que ko Allah jonnuma mo. Allah ko pooma kanko. Kono piiji yettiɗi fof, so a hendike o haqqe ɗo, janngo e janngo o haqqe ɗo, si a lanndaaki mo, ɗa waawi mo perdude. Si a anndaa fii makko, ɗa waawi mo perdude. Si a heɓii ɓurɗo mo banndiyaagal, ɗa waawi mo perdude. Ko ɗum sertini lislaamu e sariyaaji hedditiiɗi. Haray ko ɗum falte jama faamu. Sariya lislaamu haqqe ma waɗi, woni hiɗa anndi mo, woni a anndaa mo, a hettay mo. Kono ɗiya sariyaaji hedditiiɗi, go'o go'o yo taw hiɗa anndi mo. Ɗi mun ɗum yo taw hiɗa mari dariiɓe. Ma tiiɗa dari, sinon a hettata haqqe ma o. Tammun ɗum kadi, fii hannde wiyaama ko sariya, janngo Congrès ma Sénat, ma kala ko wiyetee parlement, ma assemblée, ndi leydi no waawi votude cancel on ɗon. Ɗum ɗo, kono lislaam ɗum gasta. Karamokooɓe waawata haalde fotta inna haqqe sonnaaɓe na haqqe maɓɓe. Parce que haqqe on ko Allah sari'inta. Si Nelaaɗo winndo ko haqqe goɗɗo, goɗɗo ko waawata ittude. Ko ɗum haray faalɗe yo en faamu moƴƴa moƴƴa annden. Jooni no jeyaa e piiji ko tawata Allah subhanahu wa ta'ala no jonti sonnaaɓe haqqeeji maɓɓe e binndol raɓɓol ngol nii. Kono en ƴettira e gootol ngol ɗum. Ko Allah wi'no ɗo, "Wa lahunna mislu allazi alayhinna bil ma'ruf." Hino woodani sonnaaɓe sifa hono kon ko tawata hino waɗɗii ɓe waɗgol moƴƴere. Kala moƴƴere nde waawa waɗde, hara ɓe duwa hettude sifa nden ɗon. Ɗum ɗo tun jonti sonnaajo haqqeeji ɗi fof. Kala tawi no farli debbo on yo waɗan goɗɗo goo, haray mo farli hettugol sifa ɗum ɗon. Ɗum ɗo lanni, alaa ko sara hen ɗo si ɗen faala. Ɗo tun haray lanni, holli debbo on hetti haqqeeji mun ɗi fof. Kala ko wi'a yo waɗu, yo waɗan goɗɗo, haray mo habbiti kan kadi yo yoɓiti sifa ɗum ɗon. Wa lahunna, no woodani ɓe, mislu sifa, allazi ɗum, alayhinna ko waɗɗii ɓe. Hi? Minal ma'ruf e moƴƴere. Ɗum ɗo, haray ko ɗo tun. Aray no lanni, kono inchallah, en yahiray gootum gootum taw. En anndi tele mo ɓaawo ɗo, hari yimɓe ɓen no ɓurni worɓe ɓen e hoore rewɓe, yaani sukaaɓe ɓen hoore juɓɓe. Lislaamu taw ko Nelaaɗo sallam ari, ɓe atti taw ɓe yeetaade. Ɗum ɗa tele makka ka ubbugol, yani ka suudugol rewɓe no accin ɗon. Nelaaɗo sallam yeeti sahaabaaɓe fof, o inni ko mi yamiri no huunde wootere. Ittaqullaha, hulee Allah, wa'dilu, nunɗon, bayna awladikum, hakkunde fayɓe mon ɓen. Ɗo kadi, mo ɓeyni lanni, o ɓurata pay ngoru ngu hoore deyum. Ko ɗum Allah, Nelaaɗo wi, hulee Allah. On numa, honɗum, nunɗon hakkunde fayɓe mon ɓen. Paykun to sukun e njanun kun, ɓe fota haqqe. Jiwo on e gorko on, ɓe fota haqqe. Jukkuɗo on e mo jukka on no fota haqqe. Ko ɗum ɗo Lislaam wi, ko ɗum Nelaaɗo wi. Hulee Allah, nunɗon hakkunde honɗum ɓiɓɓe mon ɓen. Ɗo tun haray no lanni. Ɗum ɗo ko tellen makka ɓeynguure, ko baaba on e neene on yamira ɗum ɗo. Na fii oya no rawni, fii oya no ɓawli, fii oya no njanɗi, oya no fanɗi. Ɗum alaa ton. Ko gorko e debbo ɗum alaa ton. Ko Nelaaɗo maaki, hulee Allah, nunɗon, ko nunɗal wi'a. Si woni nunɗal haray fof no fota. Ɗum ɗo woni go'o. Ɗimmun ɗum kadi, Nelaaɗo sallam yeeti gomɗinɓe ɓen wondema ko baraaji heewuɗi ɓe heɓata ɓe fii ne'ugol mo ne'i jiwɓe ɓen. Nelaaɗo haalaali ton ini ko ɓe muñño ka ne'ugol jiwɓe ɓen kadi. Donc, si tawi no woni huunde, si a waɗi nde heɓa baraaji, ɗande a yawnoray a julɗo, si ko a wiɗo ko a julɗo. Ɓay aljanna ko baraaji tun naatiroy ton. Fii a ɓatto Nelaaɗo ko baraaji tun. Moƴƴere nden, muñal kadi, a anndaa ko honno Allah yoɓirta muñal. Muñal alaa mesure yoɓegol. Donc, Nelaaɗo o wasiyi, o inni he ko non: "Man aala jaariyatayni hatta tablugha, jaa yawmal qiyamati ana wa huwa ka haatayni." Nelaaɗo maaki, kala ne'uɗo jiwɓe ɗiɗo, ñande darngal o aray, hara kamɓe ɗiɗo, hara kolli maɓɓe ɗin ko ni. Ma ni, hara, yani ɓe ɓattondiri moƴƴa non, ɗi kolli ɗo ɓattondiri non, no ɗi yurmondirta non, no ɗi ɓattondiri non. Ko ɗum Nelaaɗo maaki. Mo ne'i, ɗum ɗo holli julɓe hittina fii ɗum ɗo. Ɓay mo ɓe ko faalte, ko yo Allah yonti wonde e Nelaaɗo. Yo ɓatto e Nelaaɗo. Yo naato e aljanna. Nelaaɗo no wi'i, mo no faala naatode aljanna, mo no faala e ɓattade, ko yo wakkilo o ne'a jiwɓe ɓen. Ɗum ɗo fof, inchallah, haray ko hadisiji selluɗe wonɗe wolde. Kala ne'uɗo jiwɓe ɗiɗo. Donc, o haaɗaali ɗon kadi. Nelaaɗo sallam maaki hadis go'o. O inni alaa julɗo mo no heɓata jiwɓe ɗiɗo, o ne'a ɓe, o wondira e maɓɓe no ɓe wondi, no moƴƴiri, si wonaa ɓe waɗay haa sabu o naata e aljanna. Alaa heɓoowo jiwɓe, o ne'a ɓe, o wonda e maɓɓe kadi wondigal moƴƴal kadi. Nelaaɗo tentini hadis on. Inchallah, hara e maaki, "Ma min muslimin tudrak lahu ibnatani fa yuhsinu ilayhima ma sahibatahu illa adkhalatahu aljanna." Goɗɗo heɓata jiwɓe ɗiɗo, o wonda e maɓɓe, si wonaa o wondira ɓe no moƴƴiri, si wonaa ɓen ɗon naada e ma aljanna. Jooni ɗum ɗo holli tun, haray lanni. Exemple kaka waɗ ɗum fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Fewndo yumma Aysa, e Nelaaɗo sallam ñande ko ɓe wondi, sonnaajo ari tori ñaametee. Yumma Aysa tawi no joginoo tamarooje okkori mo. Ɗum ɗo mi sikki e filde ko ɗum ɗo tamarooje tati, mo jogii jiwo e ɗiɗo. Kanko sonnaajo on. O jonni kum bee tamaroore ko ñaami, o fuɗɗi ñaamde makko non tun koye ɓay koye lanndi mo. O ƴetti, o jonni ɓe. Tun yumma Aysa haawi inni, "E, en mba o nenejo ɗo no yurme." O jonni pa'e ko koye ñaami ko makko koy. O fuɗɗi ko ñaamde ko makko kon, pa'e koye lanndi ko mo o jonni ɓe. Nelaaɗo sallam maaki ɗo hun inni, "Oo ɗo Allah farlani mo naata ko aljanna." On sonnaajo non. Sabu ko yurma ko jiwe ɗon ko non. Donc, haray se wondi ɗum ɗo, inchallah, haray holli moƴƴere dankagol honɗum jiwɓe. Ɗum ɗo kadi, e wi na ɓiɓɓe reedu tun wonɗen wolde. Hay banndiraaɓe on tigi kadi. Yen faamu. Ɗiɗo fof ko hadisiji. Nelaaɗo sallam, kamɓe si ɓiɗɗo maɓɓe on naari ɓe, Fatima, ɓe immotono ɓe tolna mo. Ɓe no marhaban ya binti. Ɓe immo, ɓe joɗɗina mo ka ɓe tooli ɗon. Ɗum ɗo, action ji mum no woodi ko lannata. No ari Nelaaɗo hay taaniraaɓe maɓɓen kadi. Taaniraaɓe maɓɓen. Kono ɓe dankorayno ɓe. Jooni noon Nelaaɗo kadi waɗi exemple. Woɓɓe kadi waɗi exemple. Ɓe inni oɗo naata aljanna, ɓay yurmaama jiwo. Kamɓe kadi waɗi exemple. Tawte noon maakuuji maɓɓe ɗin. Jooni kadi ari haa noon kay nokku goo. Nelaaɗo maaki, mo ne'i jiwo e tatoy. ma bandiraaɓe tato, ma bandiraaɓe ɗiɗo, ma jiwɓe ɗiɗo, o ne'i ɓe needi, wa ahsana ilayhinna, o moƴƴi e maɓɓe kadi. Wa zawwajahunna, o eti haa ɓe jomba kadi, fa lahul janna, kanko haray aljanna o heɓi. Ɗum ɗo, jooni en wowli ka bandiraaɓe, en wowli ka ɓiɓɓe, en wowli ka taaniraaɓe. Hi? Jooni noon, kono noon si ko ɓey ngondi kan. Ay, l'islam no ƴetti debbo on, e kala situation mo debbo woni, o perata ka l'islam. E kala situation. Ɗen anndi noon ɗi laamuji ɗo hannde, no woodi encore no entirta droit ma on kadi. Na fof hettata droit mum nde, ɗum koye anndu ɗum kadi. Aray, kono inchallah, ɓay tan on hannde feƴƴi, tawi kadi masque on ngannda kono no vidéo laaɓiri. Tammu ɗum Nelaaɗo maaki, tele mo woni ko e sonnaajo. Nelaaɗo sa sallam, adda exemple, kamɓe tigi ɓe waɗayno. Ɓe moƴƴino e sonnaaɓe maɓɓe. Haa ɓe ni sahabaɓe ɓen, ko ɓuri moƴƴude e mum, fof ko ɓurɗo moƴƴude e sonnaaɓe mum ɓen. Ɗo kadi julɓe ɓen, duhiɓe ɓen, si ko Nelaaɗo ɓe jemmbinta, si ɓe yiɗi Nelaaɗo, si ɓe faala wonde moƴƴuɗo, ɓay goɗɗo ko woni moƴƴuɗo ko mo Nelaaɗo wii no moƴƴi. Mo Nelaaɗo wii no moƴƴi, wara o mala mala ni. Parce que ko Nelaaɗo woni mesure on, ko Allah cippi addi ɗo Nelaaɗo, yo hollu jaman ko, hi, ko boni e ko moƴƴi. Nelaaɗo ni, ko ɓuri moƴƴude mo wono fof ko on ɗum, ko on ɓurɗo moƴƴude ka ɓeynguure makko. Nelaaɗo haala ɗo, Nelaaɗo inni, min non, ko min ɓuri moƴƴude ka ɓeynguure am. Si ko min jokkoto. Ɓe nganndi ko inna, ko si ɗo yiɗi Allah tun, ɗofte Nelaaɗo, jokke Nelaaɗo. In kuntum tuhibbuna Allah, fattabi'uni yuhbibkumullah. Si ɗo yiɗi Allah, jokke la min Nelaaɗo fii Allah yiɗo. Donc, o ley fii yo kadi goɗɗo yiɗe, o dankoto ɓen makko, o teddina mo. Ɗum kadi haalal ɗon. Jaabir en ɓe filli. E ko Nelaaɗo, e kadi yumma Aysa filli. Ɓeɗo ko sahabaɓe Nelaaɗo, woni ɓe Nelaaɗo. E sonnaaɓe Nelaaɗo. Ɓe inni Nelaaɗo sa sallam kamɓe, hari ɓe laatinoke ko neyɓe. Kana Rasul sallam rajulan sahlan, ko gorko newiɗo. Iza hawaytu, ɗum ɗo ko yumma Aysa. Si ɓe faala min si mi faala, yumma Aysa inni, kañum si faalama hunde. Hi? Honɗum Nelaaɗo wallayno ɓe haa ɓe hen ɗo. Donc, ɗum ɗo fof exemple ji ko tawata. Jooni noon, faaleeji rewɓe ɓen, e miijooji maɓɓe ɗin. Nelaaɗo sa sallam addani exemple, ko on noon tigi faamirta, ko on noon tigi wattanta yila. Hay konnguɗi ɗin, gorko fof gorko on duwa wattande yila. Ɗen anndi kala mo wonduɗa, wiide si ko ɓiɗɗo ma, a duwa mo anndude ñande tawi muraad ino jilli. Si ko koto ma, kala mo wonduɗa, neɗɗo fof neɗɗo mo wonduɗa, a duwa mo anndude. Nelaaɗo sallam, ko ɓe wondi e yumma Aysa kon. Ñande ko ɓe inni yumma Aysa, ɗa anndi na senindiri, si ɗa welti, si ɗa moyi, yumma Aysa inni ko honno anndir ɗon. Ndaaree, jaka Nelaaɗo no taskaade ɗi piiji fof, ko Nelaaɗo le ɓuri en bisinnaade, ɓuri en occupaade. Ko Nelaaɗo duwa teddineede. Jooni jaka kamɓe wattani lay ɗum ɗo. Ɓe ayni. Ɗen anndi le yumma Aysa yennata, piyata, ŋermata, na sifa ko rewɓe goo watta. Ko yumma Aysa ɓuri fillaade hadis e sonnaaɓe fof. Si feƴƴi Abi Hurayra, kamɓe kadi ɓuri fillaade hadis. Ko ɓiɗɗo Abu Bakr, en anndi ɓe yennataano, piyataano, ŋermataano, sakko Nelaaɗo ne ko ɗum anndiri. Kono Nelaaɗo taskori ɗum, holli Nelaaɗo jaka no wattanno yila kadi. Ko wiyetee feeling on tigi, anndi piiji goo ɗe waawi wonde mi fanka ɗon tun. Kono hara wonde wela Allah. Si ko a marɗo hakkille, a duwa taskaade. Min kay, so wondi fii a yennaali, a ŋermaali, piiji goo la ndo wattandi ilay ma. Mi annda, mi tanƴino, min teki mi waɗi ko welaali ma. Ma mi annda hannde a weltaaki. Nelaaɗo inni yumma Aysa, miɗo senndindiri ñande weltanɗaa lan e ñande seytinaa lan. Yumma Aysa inni, ko honno anndirɗaa ɗum, Nelaaɗo? Nelaaɗo maaki, ñande weltaniɗaa lan, a inna a wondiri Allah Muhammad. A wondiri on taguɗo Muhammad. Ñande seytinantaa lan, ko inata a wondiri on taguɗo Annabi Ibrahima. Anndi ko huunde wootere, ko Allah tagi ɓe fof. Na ñande, ɓe nganndi sonna e montooɓe ma yennooɓe. Ɓen noon gorko wonɗo, o ko wonde e jufulo o annday. Ɓay si ɓe pooɗi toni ɗi, ma si ɓe yenni, ma si ɓe bentike pay, ko on tigi annday e moni. Kono ɓeeɗo ɓe watta on ɗin piiji. Kono o yi ɗum e ɗum mum fii kala ɓe hollata, Nelaaɗo no wattanno ila mum. Jaka an kadi, si ɗa wonde goɗɗo ko moƴƴi o, ko moƴƴi, ko newi o, ko newi, watta yila an kadi, ndaara. Watta waɗa fawñaade aɗa annda. On tuma yumma Aysa inni, ko innde ma nden tun mi tertoto nden ñande. Kono ta haray lan añima, ma lan monanima. Ndaare, jaka Nelaaɗo sallam wattanin ɗon. Nelaaɗo sallam kañum kadi okkayno yumma Aysa tan. E ɓe ngol heɗitiiɓe. Hay so ɓe yawde jihaadu ɗum, ɓe luttidayno maɓɓe ɓaawo fii yo ɓe yewtu. Ɓe waɗa hay course, ɓe waɗa tiro, adondiro. Law ko ɓe jomɓe tun, ɓe neeɓi doyi kadi. Haray ɗum ɗo fof, inchallah, ko teddingol sonnaajo, kono ɗum ɗo en yewta e ñande goo, ɓurten teddinde fii yanñude fii nde toɓɓere ɗo. Haray no jeyaa mo kadi piiji bus, haa hannde goɗɗo fillaaki Nelaaɗo no pii sonnaajo, maa no pii golloowo. Nelaaɗo kadi wi'i no piyooɓe ɓen, naa ɓen ɗon ɓuri moƴƴude. Si haa Qur'aan no wi'i yo piye, Nelaaɗo ni naa piyooɓe ɓen ɓuri moƴƴude. Haa hannde kadi ɓe piyaali. Haa hannde. Jooni non ɗe wi'a ko e jikku ɓe golli kon. Donc, ɗo, jooni kadi si ari, telen ma ko Lislaam teddini gorko e debbo no fota ter, telen ma ko ɓe farlaa kon e telen ma njoddi ndin. Ɗo Amérique ɗo ko ɓe songata on, ɓeyna equal work, equal pay. Yo taw, ɓay golle ɗe no fota, yo njoddi ndi foto. Ɗen Allah njoddi ndi fota. En fof ɗen anndi ɗum ɗo. Haa ka won ɗo. Kono, ka Lislaam on kañum, ko aaya Qur'aan on tigi wi'i, gorko e debbo, si ɓe gollii golle moƴƴe, ko njoddi wootiri ɓe. Allah daali, "Man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Kala on golluɗo golle moƴƴe, woni ko gorko, woni ko debbo, si tawi tun wonti no gomɗini, men okka mo ngurndan welɗan ka aduna ɗo. Men yoɓa mo ko ɓuri moƴƴi kon, holli gorko e debbo fof no fota. Ɗum ɗo kadi, yaani ko ɓe farlaa kon o gootum. Julde maɓɓe nden o gootum, hoorgo ko gootum, hajju ko gootum. Seedta on ko gootum. Ko baraaji gooti kadi ɓe waɗata. Ko place gooto ɓe wonata kadi. Ɗum ɗo yo jamaa on faamu ɗum ɗo. Jooni ɓe foti golle, ɓe foti njoddi ndi. Ɗum ɗo, hara ɗen hay ko yetti ko nanoy. Ɗum ɗo o goɗɗum, jooni kay no jeyaa mum kadi. Sonnaajo on, himo mari droit suɓugol moodi makko. Naa ko yimɓe en faami kon. Mo mari droit suɓagol moodi makko, o ina ko oɗo jommata mo. Ko waɗi noon ko fewndo Nelaaɗo, sonnaajo goyeteeɗo Khansa bintu Khudam, oɗo, baami makko jombini mo goɗɗo, o tawi on tuma kanko o sertaaɗo, maa ko o moodi mum maayi. O añi. O ari ka Nelaaɗo sa sallam, wuliti, Nelaaɗo inni, "Hey, si ɗa faalaa wonde, si ɗa faalaa serta e makko." Parce que ko an, parce que on anndi si tawi on tigi fewndike duuɓi, mo jogii expérience, goɗɗo waawata mo yettaade ko ɗum ɗo watta. Kanko suɓanto hoore makko mo wonto. Ko so tawi duuɓi ɗin to waali, ɓay eɗen anndi hannde nunɗal ɗuuɗa. Sa nani kay jiwoti ko nuna ko jombinaaro ko ɗum ko faljere njande. Accaa ɓe okkondira e worɓe gon ton. Worɓe ton ɓe feewa, ɓe annday, ɓe fiinoto. Parce que gorko anndi gorko, ko debbo anndi debbo. Donc, haray si tawi duuɓi ɗin to waali, baaba ko yo ukkito, siɓɓen ko yo ukkito, wari toon tigi. Parce que ɓe haɓay, njaggu no woodi, anngil nunɗal no woodi, anngil peewal no wondi. Kono si debbo on heɓani hoore mum hakkille, duuɓi ɗin toowi, o heɓi expérience. Hara si mo Nelaaɗo inni debbo on, si ɗa faalaa kanselal ngal joga ma. Parce que himo duwa lanndeede, mo duwa fewjodeede. Donc, haray faamin ɗum ɗo, oɗo ko debbo wiyeteeɗo Khansa. Haa ɓeyni on tuma no Nelaaɗo haalaali ɗon. Ɗum ɗo ɓay debbo on tawi oɗo imma ko jommano ɗo, serta ma moodi mum maayi. Ɓeyni jooni noon so tawi ko debbo on meeɗaaka jommede, ɓeyni la tunkahul bikru hatta tusta'zanu. Jiwo kadi mo meeɗaaka jommede, jommataake haa o duŋine, haa o lannde permission. Donc holli ko kanko mari droit kadi suɓagol moodi makko. Ɗum ɗo kadi yen faamu ɗum ɗo. Donc debbo on kadi mari haqqe lanndegol honɗum feere makko sino yewteede. Diisinegol. Ko concerne jamaa on ko yo lannde. No waɗi noon piiji ko ko worɓe tun, no waɗi piiji ko rewɓe tun lanndete. L'islam on kay no waɗi ɗum ɗon. Kono ko yowndiri e ko ñafata société on, kon kanko o lanndete. O yewtete. Donc, ɗum ɗo noon, hay rewɓe horɓe, hara ko debbo ɓaawɗo ko wiyetee ko horɗo, Nelaaɗo no jonnunooɓe exemple ɗum. Debbo no mari droit lanndagol, himo mari droit addugol idée makko on. Ɗum ɗo fof ko hollugol fii on ɗum. Nelaaɗo sallam adda exemple. A yi'ay no debbo korɗo no ƴetta Nelaaɗo, jindina mo toon, holla mo piiji ma, lannda mo feere mum, nodda mo sera, lannda mo feere. Ɗum ɗo noon, so tawi ɗum waawi wonde Nelaaɗo sallam, ɗum na e imaamu ronkete, na e mawɗo goro o, na e lanɗo o, na e ministre o. Misikila enen ko sonkaten ɗo hannde, ko wiyeten vote, ko won tun en participe, ɗen hannde na vote ji men en lamminde, woni en lamminde ko ɗen hannde ka men to, vote men lamminal ɗo, hay laamiɗo on fewndo na vote ji men ɗi lammini, ko ɗum ɓe yetti en, ko laay poy. Ɓe ini na populaire vote lammini o laamiɗo. Donc holli awa kadi na kadi ko a vote ɗa ko ɗum lamminta ɗi fof, ɗum na en anndi. Ɗo noon debbo korɗo ƴetta e Nelaaɗo, jiindida e makko. Wuri Nelaaɗo haɗal, ngannden fof qissa mo annduɗen. Muawiya bin Abil Hakam Salami, on himo joginoo korɗo. O mawnani korɗo on tun, o benti mo ka yeeso. Wonson, en anndi ka l'islam no harmi benta goɗɗo ka yeeso. Hay si yimɓe waɗi. Si ko imam waɗi, si ko nene waɗi, si ko baba waɗi, no harmi benta goɗɗo ka yeeso. Goɗɗo benta ka yeeso. Parce que ɗum ɗo ngo yeeso ɗo Allah teddini ko adresse on tugni. Kala mo jiiɓuɗa yeeso mum hara a jiiɓi mo wawata yaltude. Hara a bonni mo adresse on. Ko ɗum yeeso mum ko accite. Donc, oɗo o moni tun o benti korɗo makko on, tawi ko fii mo ayninno korɗo on dammi bonoru goo, ari ñaami ɗon dammol goo. Ko o moni kon, o benti mo. Nela sallam, ɓay o ari, Nelaaɗo landi debbo on, lande seeɗa debbo on jaabi, o inni oya he ko a rinɗi ngo debbo ɗo, ko debbo gomɗinɗo. Oya rinɗini mo. Donc, hara ɗiɗo fof ko hollugol Nelaaɗo faalaaka ɗum ɗo. Ha Nelaaɗo sallam kamɓe ɓe mawnintinano ka yaadugol. So wattani kay ndaara Nelaaɗo ɓe sonnaaɓe Nelaaɗo jommi ɓen. Ko towa duuɓi ɓe, e jogiiɓe ɓiɓɓe, ɗum ɗo Nelaaɗo jommuno. Kono hannde buy ɗo, so a inni ya jommu debbo sertaaɗo, jogiiɗo ɓiɓɓe buy, buy miijito moƴƴa tan. Ma towa duuɓi jo, buy miijito moƴƴa non. Kono l'islam on kañum ko ɗum wanno. Ɗo ɓori en ndi leydi ɗo. Ɓori ko ɓe wiyete ɓe heferaaɓe ɗo. So a yiɗo ni ɗo mari ɗo ɓiɓɓe dongal, ɗo faala e goɗɗo ɗo jombe, ministre o ma président o hara, yo jombe. Ho, ɗum watta. Marsata. Ɗo, ka wonɗen ɗo. Ɓe wiyaɓe hannde joni si debbo droit de l'homme. Ɗa mari ɓiɓɓe buy. Yo jombe gasta. Ɗa heccirɓe du buy yo jombe gasta. Wono ni, ɓe fuɗɗi ɓe noddude démocratie. Haa ka fewndi ɗo. Ko o lanɗo France tun nanɗen no jombi heccuɗo mo duuɓi. O lanɗo France tun. Ɗum kadi noon kadi, haray ɗon anndi ko ɗum woni nder ton kadi. No gasa yimɓe weƴƴitaaki moƴƴa. O lanɗo France tun fewndo. Donc, nelaaɓe jommuno ɓen ko towa duuɓi ɓe. Sertaaɓe, jogiiɓe ɓiɓɓe. Ɓe nganndi noon hannde enen ha hettiɓe watta ɗum. Na feere noon, ɓe wonɓe sonkande ɗo ina debbo no droit, joni teli droit. No jeeya e mum kadi, debbo no mari droit, yaltugol fii hundugol haajuji makko. Fii juuloygol, fiitagol haajuji, tentini tela makko julde farillaaji ɗin. Ko waɗi, ko Nelaaɗo wi'i, "La tamna'u", taw haɗe, "ima Allahi", horɓe Allah ɓen, "masajidallahi", ka juulirɗe Allah. Ndaara ɗo dey, ko Nelaaɗo wolno taw, haɗu mo o yaw ka juulirɗe. Ko juulgo ka suudu ɓuri ɓe moƴƴande. Ɗum ɗon la sakka fii, ko ɗum kadi ɓuri ɓe aransude. Kono mo ɓurta ɓe baraji ko fii on, parce que won dara ɓe jogii pay, ko won dara ɓe sowi, won dara ɓe fooyi, won dara ɓe woncitay. Ɗiɗo fof ka suudu, ɓe jogii golle buy ka suudu. Si woni ɓe juula waktuuji ni joyi, ɗum lorra ɓe. Kono ɗum e ɗum, so ɓe faalaama yawde, ko Nelaaɗo maaki tan hoɓɓe yaha. Ko ɗum ɗa ɓuri ɓe moƴƴande. So ɓe suɓike noon ɗum ɗa, accude ɓe kadi, ko liberté maɓɓe. Donc, haray wattani yila, ɗum ɗo ko wolta ko haqqeeji kadi. Ko noon si yani e haaju haqqeeji piiji goo. No jeeya e mum kadi kala jombindiroowo e maɓɓe, jonnaɓe teŋe. Ko haqqe maɓɓe noon. Na gorko kadi yiltoto ñaamira ɗi, tappale ma ƴoyre, ma jeeje ha okkan ɗi, ñawlan ɗi, mi jeejima fii Allah. Hi? Jeeja ɗum ha. Na ɗum. Ko Allah taala Qur'an, "Wa atun nisaa saduqatihinna nihla." Jonneɓe, teŋe maɓɓe ɗen ko farilla. Ha Allah yeeso ton woni taw ñaamu daganaaki on. Sina ɓe okkon ɓernde laaɓunde. No jeeya e mum kadi, ko haqqe maɓɓe ya dépense ɓe. Ko ɓe ñaamata ɗum, e conci ɗum, e ko ɓe wonta ɗum. Ɗum noon o garanti. Hannde enen ɗe nganndi ko wonen ɗo, ɗe leyɗele ɗo. Ɓe garantinta ko maka waalata ɗum. Ɓe garantinta ko maka watata laa. Ɓe garantinta ko maka ñaamata. Ɗe leyɗe wiide ko démocratie ɗo. Ɗe leyɗe wonɗe wol, ɗum ko haala ɗo. En suɓay ko ɗe jelu. E ɗum kay ko honno heɓorta kadi. Et puis kadi ɗum kadi na free kadi. Ɓe nganndi na free. Imma woni ko wolfiye, imma ko ya golluɓe yoɓe, ɓe nganndi na free. So ko ya golluɓe yoɓe, hara a ñawrike loan ji buy kaaleji, ɗo ya gratuit. Si ko gaynoɗa ko a maccini no fiya heɓude ñaman ɗum. So tawi ko wolfiye a fiila application ji haa juɓaɗa hoore ma raŋa, sonjoɗa. Ɗum kadi, haray ɓe aynu ma, sa bentike paykum ma kum, ɓe hewti ka suudu ton. Hi? Social worker ɓen, ma ACS, koko annduɗen. Haray ɗa huli pay koye déjà. Ɓay tun kamɓe fawti ma. Koko annduɗen kadi. Si tawi kay ɗa hoɗi e ɗi cuuɗi kay waɗata ke luwasi. Pansam, pansam police no jinda ka boli ton, nder ton fof, haray ala hay teddungal. L'islam noon waɗi ko on tigi fawte, yo hoɗine, yo ñammine. Inchallah. Aray, ko Allah daali, "Wa askinuhunna min haysu sakantum." Honneɓe ka hoɗɗon ɗon kadi, ka laba ɗon. Ɗe nganndi ɗo hannde, so tawi woni a debbo, a ala feere, ɗe nganndi ko to ɓe honnay ma, a ala feere. Allah noon ɗo inni ka wonɗon ɗon, ko ɗon hoɗinton ɓe. Ka marɗon feere ɗon, ka wonɗon ɗon, tawa hiɗon mari feere, ko ɗon hoɗinton ɓe, na ya suɓu kadi. Haray, wattana yila ɗum ɗo. Ɗiɗo fof Nelaaɗo haalaali ɗum kadi. Nelaaɗo yeeti yimɓe ɓen moƴƴangol e sonnaaɓe ko naaday ɗum aljanna. Ɓe inni kala ko dépensuɗaa sonnaajo, hara ko fii Allah waɗiɗaa ɗum, kala waɗɗaa ɗum Allah yoɓete ɗum ɗon. Woni ko ndiyan yaruɗaa mo, woni o goɗɗum okkuɗaa mo, woni ko ñaamete ñaamiɗaa mo, woni ko direct ñaamiɗaa mo, a ƴettu longinɗaa mo, woni a okku mo, ɗum ɗo fof ko direct, aray ko njoddi, ko sadaka waɗan ma, ko aljanna wonɗaa yahude. No jeyaa kadi wiɗen kadi, si tawi o jombaama yo wondu, yo sonna e gorko makko wonde makko no moƴƴiri, yo taw hara na yo wulito. Si tawi tun gorko on tooñay haa debbo on wulito, hara gorko on na ɓe woni moƴƴuɓe e julɓe. Ko ɓay Nelaaɗo ko ɓen ɗon ɓay sonnaaɓe wulitike, Nelaaɗo wiino ɓee ɗoo laysu min khiyarikum, ɓe wonaaka, ɓe jeyaaka e moƴƴuɓe mum ɓe. Hay so ɓe juuli ɓe hoori. Donc, hara ko watta yila ɗum ɗo, inchallah, kan kadi wattana yila ɗi piiji ɗo. No jeyaa e mum kadi, si dewgal ngal satti ngal wonataako, ko gorko on accitata. Mawɓe men buy no waɗa faljere. Ɓe na mi joɗɗini jiwo an on edda. Joɗɗini bandira an ɗum nano. L'islam marsirta non. Gorko siɓɓe debbo on joɗɗinta mo edda. Ko faljere njande non, naa ko woowaa kon, ɗum waɗataake. Si satti ngaɗi haa waynondirtaake, debbo on no waawi lantaade hoore mum, ɓooraade, ko wiyetee ɗum wiyetee khul'u. En yewtino kay non oya tuma. Mo waɗi ɗum hara alaa ka tippi, ko ɓe woni naafiqiiɓe. Lanndotooɓe caggal hara alaa ka tippi, ko ɓe woni bonɓe ɓe. Kono kadi worɓe kañum kadi, inchallah, tooñoɓe ɗum no kay en wowlino fii ɗum. Kono si satti ngaɗi yaata arata, debbo on no mari ɓooragol hoore mum, o jonita oya teŋe ɗen. Ɗum ɗo fof kadi ko satti ngaɗi. Ɗen anndi noon ɓaawo ɗo wono ka Bible na yo serte. Ka Bible limita ko njelo gorko jombata. Ɗi sariyaaji fewndi ɗo hannde, si a jombi debbo, limita ko njelo njaattoɗaa. Ko wiyetee serial polygamy. A jombi debbo, limita ko njelo njaattoɗaa, ko njelo wonata. Goɗɗo waawanaama fus, si a waawi laawodiri mo. Hay jombugol ngol, si ɗa waawi laawode mum, limita kadi. Kono l'islam kañum no happi ɗi ɗo fof. Ko l'islam tun happi ɗi piiɗo. Na ka Bible, na sariyaaji fewndi ɗin ɗo. Donc, debbo on no waawi lanndaade hoore makko, mo waawi ɓooraade. No jeyaa mo kadi si gorko on e debbo on serti, inchallah, mi sikki leer nde kay muutike. Subhanallah. Mi sikki en woola ɗo tun darɗe ɗo, en gayntoto ñande goo. Si tawi gorko on e debbo on serti, ɓe jogii paykun. Si debbo on jombaa, ko debbo wonta e pay o keccoy koy. Ɗum ɗo kadi haray hannde ɗo ɗo yetto ɗo fii child custody, yahe kootu, meere, yoɓe mbuuɗi, ko ɓay yimɓe anndaa sariya. Ko ɓay ɓe jaɓaali goltugol l'islam, sina ɗum hewtaano. Ɗoole kadi, mi yetto ɗo yimɓe. Si kootu yahaama ɗo, yimɓe ngannda sariya no kaɓɓu haɓɓu kun. Ɓe waawi jontude faɓɓe gorko on, ɓe waawi jontude debbo on. Kala o wiyeteeɗo custody, child visitation, ɗiɗo fof yimɓe anndaa sariya no ukki ɗo. Sonja, nambara njano. Buy ko no jooni rewi e mum. Ko ɗum waɗi no welanimi fii worgol. On tigi rentino ɗum duuɓi. Kono jooni cenɗe ɗen fof anndi ɗum. Naamo ɓe ko si'i kon. Kono inchallah, hara ɗum e yewte en gaynto to mawdu on. Hannde mi sikki leer nden juuti feƴƴi, on yaafoto. Tawi kadi vidéo mi hoolaaki no laaɓi. Ɗen tori Allahu subhanahu wa taala yo hawrinin ko woni saaba. Ɗen tori Allah subhanahu wa taala en waɗu en moƴƴondiraaɓe. E taw sonnaaɓe ɓen ko teddinaaɓe, duhiiɓe ɓen, duhiiɓe ɓen ko yurminaaɓe sonnaaɓe ɓen. Ɗen tori Allah subhanahu wa taala moƴƴin hakkunde ɓe, yo Allah moƴƴin hakkunde banndiraaɓe ɓen, siɗɗiduɓe ɓen, yo Allah moƴƴin hakkunde baaba e jiwɓe ɓen. Yo Allah moƴƴin kadi, ɗen anndi l'islam ko teddini banndiraaɓe ɓen, inchallah, ngara e aaje Qur'aana. Ɗen tori Allah subhanahu wa taala taw ɓe yurmondiraaɓe. Yo Allah moƴƴin hakkunde duhiiɓe ɓen e sonnaaɓe maɓɓe ɓen. Ɗen tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah waɗ en hara ko en teddindiraaɓe hakkunde men, ko yurmondiraaɓe, ko en aanindiranayɓe. Yo Allah waɗ hara ko en surrindiraaɓe, hara nayi wirtindiraaɓe. Ɗen tori Allah subhanahu wa taala woɗɗin seytaane ka cuuɗi men. Yo Allah subhanahu wa taala waɗu giggol e yurmondire hakkunde ɓeynguureeji ɗi fof. Ɗen tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah waɗu hara ko en saakitooɓe ko moƴƴi kon, haɗooɓe ko boni kon. Ɗen tori Allah tippude e ɗe ñalaaɗe moƴƴuɗo, yo okku en baraaji ko heɓoto kon. Yo Allah waɗu yurmondiren. Yo Allah subhanahu wa taala newnu en, tawna en iidi on. Yo jaɓan en kala moƴƴere nde waɗɗen. Yo yaafo en kala ko fayɗen. Kala siɓɓe men tawɓe no jogii annde e ɓitteende sonja, yo Allah ittan ɓe. Ɗen tori Allah kala tawɗo no aani, imma ko ñamaande aanini mo, imma ko cellal, imma o goɗɗum o huli, yo Allah ittan mo ɗum, yo Allah waɗan mo neweende. Ɗen tori Allah subhanahu wa taala yo waɗu moƴƴuɓe ɓen, hara ko ɓen non jogotoo fiyaakeeji men ɗin. Fiya ka dawla, yo taw hara ko ɓen non laamoto en, ka diina, yo taw ko ɓen non arto en ka juulirɗe, ka état, yo taw ko moƴƴuɓe ɓen, hara ko yurminooɓe en. Ɗen tori Allah enen kay, yo Allah waɗ en hara ko en nunɗuɓe, feewɓe. Yo Allah taw hara ko en moƴƴaɓe enen tigi, o moƴƴinan alhaaliiji men ɗin. Ɗen tori Allah subhanahu wa taala naada en aljannatul firdaus, yo dandu ɓalli men ɗi yiite. Mawɓe men ardiiɓe ɓen, ɗen tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah ta en tawro ɓe hersa, Allah ta keefeero funtu e meɗen. Ɗen tori Allah subhanahu wa taala, hara yo taw mo okki en balɗe juutuɗe, ka waawi waɗde meƴƴereeji heewɗi o jaɓana en, ara e nder adda. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inchallah, on yaafoto. Hannde système on haray ko goɗɗo goo woni e goltirde. No gasa vidéo on haray laaɓa.